On ne kayne walla. So neɗɗo wii so tawii mi woni, mi ardinaama, so mi ittaama ɗo ngardinoomi ɗo tan mi yaltat, on ne kadi walla. Ɓuri fooftude e fedde ko keedɗo caggal fedde. Ɓuri tampude e fedde ko gardinaaɗo fedde. Kono ɓee ɗoo fof so ɓe ndenndi, ɓuri tampude e fedde fof ko gonɗo katante fedde. Sabu neɗɗo ne wona katante tawaaki. Ɗum noon, wasiyam gadano, so tawii en njehii haa en mbaɗii fedde, ko adii fof ndeenoɗen ayiiba feeña e nder dental. Ɗiɗi, ndeenoɗen wonde koolangel ƴakki aawdi. Te ko haaɓni heen, ƴakkat aawdi junngel moddo kulngel nii no taw jeeɗel heewa. So en ndenndinii ngol, woto heege neɗɗo, woto jaakre mum, woto ngaanuma mum rew ɗum haa yana e jawdi dental. Tawa ko ñaamataa ko ɗoon nafataa ma, itta ndimaagu ma, itta hoolaare hakkunde ma e enɗam ma. Ɗum kadi ko wasiya. So tawii en ngondii e fedde, woto njaɓen waɗde batu caggal batu. Kala ko eɗen kaala, kaalen e nder dental. So en ngaynii e maggal, woto hay gooto e men roondo innde gooto, nawana ɗum innde goɗɗo. Sabu sahaa konnguɗi pippittindirooɗi ene ngaawa ngañgu hakkunde fotnooɓe ɗiɗi. Ɗum walla ko nayi. Geɗal joyaɓiiwal ngal, so tawii en pellitii renndude, eɗen ngollondira, ko neɗɗo yiytotoo ko caɗeele banndum en, yo ɓuri heewde ko yiyata caɗeele makko. Ngam kal ene heewi, ene hasii, kala ko neɗɗo ene waɗa, ene haawtoo, o heewaani ɓeydude. So a waɗii moƴƴere, a haawtiima wooro nde moƴƴere nde, min noon ko mbaɗanmi ko kaari ɓurti, a ɓeydataa. Koɗataa koye wiyde aɗa ruttina. Te so a ruttiima, fulɓe mbi, so a yiɗii giɗo ma wonta gaño ma, wownu mbo kattal. Won kaɗa wowna bannde, so a hattiimo ɗum tan, o sikkata won ko naattu ma. Ɗum ɗoon noon, goonga fof cakkitorteeɗo yo adore. Masalaha foti wonde ko peinture, goonga wona ɓalal. Kono so masalaha woni ɓalal, goonga woni peinture, ɗoon e ɗoon furat te ɓalal ngal ñiiɓata. Wadde kala dental ngal eɗen mbaɗa yo won goonga. Goongaaji ɗi ko ɗi tati. Ko adii fof, hol ko njiɗmi waɗde? Ko njiɗmi ko waɗde, mbele ko goonga walla ko fenaande? Aha, ko ɗum goonga. Ngam dental ko goonga. Ɗiɗi, mbele miin jiɗɗo ɗum waɗde o, ko haa wiyee mi waɗi walla ko goonga e am kadi ko mi jiɗɗo ɗum waɗde, kala ko ari ene tawa mi heen, mbeɗe jaɓi. Ɗoon ne kadi ko goonga. Goonga tataɓo o, mbele ko njiɗmi ko waɗde ko so mi waawaani ɗum waɗde, so mi yii baawɗo ɗum waɗde, ma mi ittu ɗum, mi darna ɗum e nokkam o, mbele waɗanami ko njiɗnoomi ko waɗde, alaa, walla ko miin tan foti ɗum waɗde. Ɗoon ne kadi ko goonga. So daɓɓo e njool njaadi, a sooyniima ɓoore, te njool yiyaani aan ka daɓɓel, aɗa anndi a heɓataa. Wii mbo kaaw njool, ɓoore nen aɗa heɓa, yowtu ngadda peccen. Kono so a wii aɗa añana mbo ɓoore nde, ya fawondir boɓi ngam ngitta ɓoore nde, boɓi ne mbaawi taataade, njana kela, wona a heɓaani ɓoore, a waasi kadi terɗe. Ko ɗum woni ko haasidaagal addata e nder renndo. Firti ko kala ko gooto e men anndaa, waawaa, yo nuunɗu totta baawɗo waɗa. Kala ko gooto e meɗen waawi kadi ene waɗa, woto waso.